jettode ngode ni takdo ha timmi mo ala takdo jettode ngode ni on jomiraado jojjudo dagido rewrude gonga dewal nafa dewdo chalida larla tawala ko ustela mako ciasngo kanko bertude leedi ndi yoyu asmano wurni wayengo e dendangal ko wugata ko do wayengo onani na bamti lenyol fampi gondi itti kutu hadi yawar be di holare ko danene mum ko dabam mum hamadi jamanu mum eliman rubab mum alhaji watan gurnam mum yoyu men dal woni alhaji tijanan hewno wirudini kanko samba jom bakaji jabano e pade marakis ndama laba do lakaji nyaaji ganodo bagade annasara en e jesa anba lenyol mudum ko kanko do wiyanno aduno ko lekki lekki ki ina salti tata tata go gurdo foko mayo didi danji foko baso tati kala ko golla yaduno welde yurminade ko chimtol wontata chimtol non chimtol mojjol gol ko chimtol hay chimtol bongol gol kadi ne ko chimtol kon non se neddo danyide simtonede ko mojji ko ganda ko kanyum e aduna ma pati duubi to bangi ngari gurdo ko dum buri ko dum addi don yewtere modon dilere chali fouta sa fof ina arda e façon badi ndi ina sikki ina wawa ngañanade mon do ngata do e pitali modon to karalla gal to hando won ton ko sehil medan mo ganda ko pap fal karalla doro o am wondi e sehil men gide medan adam ba gorko girlajo do e yeso ni ko ko sehil modon abu yara pende cham to bangé ñamaga ko Fatmat Abdourahmane Samba Jamyel to gamay dundu Ole Sare Botugul Ali Malik Chali Chile Chali Mbola Gawde Jolli Gele Bagade Gayo Samba Chili Mbey Imagne nga mamu Choy Samba Ngissar e ballalal en chalmini dendangal hetti yankob meden jignaade meden sehli meden demba hamme sile demba hamme gise eden biya to woni eno woniri e ko woni e do mudum yo Allahu addan bo cellal Allah adda hatanno ha Allah artira mako cellal ngal art do kanko ne kadi o do wana modon yewtere modon dilla ka chali fouta kanko e samba gidaade mamoudou en chalmini jignaade meden mo ganda ko kanko woni Ali Malal Diallo e o mo ganda ko directeur general Abdoulaye Ali Diallo sehil meden binene meden Ibrahima Kebe directeur programme e dendangal dilobe do fulbe FM bandiraabe hande non kodo meden ko gorko bambaado biyetede demba Ali Seni dem fari to Sinthiou Bokara Ali région de Tamba département de Goudir e commune mo Sinthiou Bokara Ali e hore mudum e ballal Allah e ballal mawni meden sehil meden bo ganda ko kanko woni Khalidou model Ali Bokara Amadou ko kanko walli en hakke ben odo gokko bambaado e dabbaande bani meden debbo sehil meden Fatmat Abdourahmane Samba Jamyel mbeda andi non bani men debbo mo ganda ko kanko woni Habi Amadou Koume mo ganda jiya ko wendu bosa yaabe kanko kadi no wadi hen darne tinde no fewi en jettimo en beltinimo no fewi no fewi sabu ko debbo ñaño jontaado mo ganda kanko ne dedo golle o darima hen darnde wande fayide dum non Fatmat Abdourahmane Samba Jamyel ko an wino yo en mbad fere ha keben o mo ganda ko gorko bambaado beteedo demba Ali Seyni dem fari to Sinthi Bokara Ali ballal Abdoul Yar Pende ko modi moni men Abdoul Yar Cham ballal o mo ganda kali model ba e gorko bambaado nan yasmana Fatmat Jamyel ete jam gorko massare botugul Ali Malik wasa yalal be jore tako jore mi salmini mo gorko mo jama aleydi mbara hako mi salmini mo gido wala mbara Allah weltanade bandiraɓe hettiyankoɓe haalirde fulɓe FM ha e yeeɓiyankoɓe télévision men RTF taw ko ɗo e Dakarou Ndiaye Dial Diop dowlo Sénégal fuddorade inde Allah joomen joomiraɗe joom baɗe bawɗe e baɗowonde weela woɗana welira laato kanko woni gonɗo jonɗo caabiɗo ko woodi kala en juuli nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ba jeminati Abdoulahi kodda annabaɓe ko boobo dañi kala yo yetta Allah yetta jinnaɓe en calmini galleji halifaɓe diine halifaɓe aada en dicci koppi en kesdatini almudagal wonani kam kadi weltare ne feewi hanki oɗo saaha ko minima gonnoɗo e haalirde fulɓe FM joni joni o kadi ko minima kono en jetti joomiraɗa Seydi Thiam weltare mawde wodani kam hande kadi tawde ɗo gorko bambaɗo jeyɗo gueɗal mum ganduɗo ko woni ko parneriɗo futankagal te ko ñaaƴiɗo o fina tawa ɗum noon en mbimo bisimilla makko bisimilla makko ɗum noon demba Ali Seni dem fari
mbar jamala wetema yawur jam weti abu yar penda mi salminima dem arsay dem fari wana hande woni lawol ma garweni wala ardema do e radio television fulbe hande kadina arti do yete wad non ko bandiraabe funnaage hirnaage rewal worgo hetti yanko men be kala kollitino and tuma ne garda de do ko badanda ko do ina ngañanto no bandiraabe de ngata do e pitali mu en ha ko dum taki yewende mawnde wonde yewende mawnde ne ganduda de woda ni no hakkunde modon e mabbe ha ko dum taki kay nyalama hande o min bismima do e yewtere ne ganduda de ko yewtere meden wetende diller e cali fouta diller cali fout non eden kawrano do e sehil meden mawni men mo ganda ko kanko woni demba hamme siley yewtere men bendu ko hakkunde meden Umar Hamadi Ali Banna Ali Hamdan Chamal baru sal wonno hande o ari do te e yewtere ma ganda de ko kayre woni cali fouta holno dum wayema ene way amno jamma julde Aisha ene jari fayti mata jibi kecil sal abu yara penna cham demba al zaini dem fari ba musinju bokar ali amadou sawko e ayel ko don gorko bamba do jeya ko don kadi mbotu mudun dasa mi weltima ha ala kulli halin bide welti e invitation mo baddon kam bide welti kadi e jonde ndedo jonde dimaw jonde pulaagu jonde kadi faayidaagal jonde ne joodi den do nde bide welti kadi uddibbe radioji be ene kedo en bide welti kadi be uddibbe kadi teleji ene jeebe en e yidde hore mudun e jingande hore mudun mi salmini Ali Malal Diallo e yettude Khalid Model ko men kalimo en calmini mon fe en calmini mon fe wi ko maye radde fo non ko jangaro ndi ba Khalid Model hade am woddoyde ciernam sehilam gidjam cierno Ahmad Ndiaye woni cierno Amadou Mamadou jeya ko sinci Bokar Ali ene wayno ko minen joodi di ndedo jonde o mo hidi emission o ewa fantan o kadi to kodammi dum en nam do jeyi dum en nam ko Jakariya Malal Samba julde julde huli choki de pende jaf jam gurngel gujjo bobu Diallo o woni pullo jom dalilu fantan o jeyi dum en nam ko Harouna Demba Sulaimani Sawa Hammad Malado Mamoudou Mayram takko Samba Ali bedala wor wajjere takko jubo gudiri gudiri mamadou amadou hoggo ali takko demburu mo reneru je fantan o ko ousmane bokar moussa sulaimani makam sadaw galo mate baga jawo ousmane bokar moussa sulaimani makam samba singa yide ja samba to seno e jaldol dibite nana kes enani ene wonde amad dawa mi udditiri don e yettude kadi jonguru amen o president maire wuro amen woni bilali weyo bokar ali amadou saw ko ayel e abdul hammasam bokar ali amadou saw ko ayel ousmane weyo bokar ali amadou saw ko ayel ko ben hande lami hande sinci bokar jonguru amen abdul sam bokar ali amadou saw ko ayel lobbo sam bokar ali amadou saw ko ayel jonguru amen e samba gorel modi abdul samba doga tan doga fantan mi salminibe e odo fantan mi salminibe kadi e ndedo jonde abu yara penda en puddirimo non fantan en puddere mo non fantan wi non ko kodo men sel men o gorko bambaado mo ganda ko kanko woni Demba Ali Sen Dem Fari ton ko Sinthi Bokar Ali Demba Ali Sen Dem Fari so tawi hanki o gorko bambaado waddino mo dimango mudum falindi hoddu mudum naati gorko galle gorko pullo
satawi woni ni ayabe bayle sakki sofia jodi ma mama labbandi mango o ina fodo ha pandida tan damal galle gorko pullo cioinda ina jodi hakkude chali mudum dagaji ina tari dum ina wada atay bila nana warga bila suka golaji ina pigindo rebe fulbe ina ndado dadi ina ndasa gadi naata jofdo ina njalta satawi ayri tan ha e damal galle o hadema jippade ayidi andinde on don gorko pullo gorko bamba naati galle o kolo natir ton didon galle eske don sumin jotti bay on galle pullo ada do ndimanguma no mama men be badan noni heddo non ndimanguni jakkala bangal ngal mo dogto o mo waddi ni biiko ene nange garre bu ciagal he bide yiyanno de tawno ko non baba men badan nanomi sumin jotti ma e galle dimo he taw ko pullo jontado no demba samba yero gudiri te dindudi damba samba yero gudiri ne don mene nana baba mo on wiya dono muda mbali jawali tanum tikada jargo jamhiri dono wada abbe jam weti o wiya aina be nay yo aina be nay aina be nay ne kewi kono ngona gutum holko seyindi aina be nay ko inde jettoje golle balle nyam guluje mabe be do ngoni aina be to mbal sina imina sambay modam dade gelode ngangal fo buru bandu welde dande be do ngoni aina be to feresbe piranta musa ful be sam fernobe ndema pelliti ngaina kanai tanira be doga sambilo korka nyaada dande pulo nanguno do kumen jangane changol ne wiye mere tebul nangi karala dalla o wadi gaina ko e dajo ho ceylo o ya be do ngoni aina be to jawbe dalle birama so way wuro galajo be alfa ka mamudu be neveni laaji be kartaaji be giiji be dimaadi nando nyiibi jarli nando gelodi fulbe ndaro looba ndi cioppella pala daadi so be pelli be pida be deggina nay njaalal misa moli samba be mbagu jaruuri ne jaawo bonnanta njaawa njaawa ne kadi bonnanta jaawo jaawbe muyno kay laasi njaawa jaawbe dendi mbadi batu mbi geeto laamata ko ne boni baaji geeto wi ala on kali kecce be mbadi siyo laami geeto wari be mbetti jaasi yo laami geeto wari be mbadi sanje selami geeto wari be mbatti jaasanje selami geeto wari be mbadi nyaada dande laami kadi geeto wari be mbatti hammadi nyaada dande laami geeto wari be mbi dum non dokken geeto tabalde gayni hankande fulbe jaawbe dalle biram geeto wi min koy laamu golam wana bele ko kure kapsinaaji tan e posu posu yi yam de bu sen wawan ay ndeysan ko ni way wallahi farma do ma sam jeewi anani gorko bambaado mi nani gorko bambaado o holli men tigi e hanki e bon tawako ko kambe tigi jogino cimtol gol so wonana kambe gol wole blagu tawtetaake e simtetaake tindetaake a weltare wodani men o halani men tigi ko do tanira makko natiranno galleji bibbe fulbe yobe bi me wi man dum non no seydi ba beden di sendey mo hande abou cham beden dare yana yas temi mi susama jogudi ka ba e meden di gorko bambaado cagal de min bayrindiri do so natni moy fantanglibi aynaabe ne manda kambe biata rewbe resobe rewbe bandu men ne hoga mbala cagal galle kadi be mbala ufnaade rewbe fulbe be ceylo aha be mbala ufnaade rewbe fulbe te kambe ndesi ben gaddi dum kambe ndesi dum nam kadi be mbala ufnaade on ono rewbe fulbe be so ngufna man kadi so pini subaka on ciutata ko ko nagga wadata non bambaado e nagge ina goddi do ni feewi kon ko sabbi dum bambaado en nagge ne goddi dey de tawno bambaado woni pullo aha bambaado yi tan koy pullo direct gasi na don way allah akbar abu yere ko hande cham bambaado haadi yettama ba hankando gayni wonde pullo pullo ba anani pullo so anani pullo jallo anani membe nana odon biya bambaado ba anani
ko heddi mbedna odon biya labbo dikko pulla samba bambaado dem yo don ka bani dadani gandal ma e ko na min jidi fina nan ala fo mo anda don no be baado no kambe ko addi dum Allah ko addi gol kongol be jidi yum wala be seri ko baba kambe jidi yum e baba kambe tato be wala labbo dikko pulla samba bambaado dem kambe jidi yum e baba Hammadi ilo e Samba ilo e Demba ilo gasi Hammadi ilo woni labbo Samba ilo woni pullo Demba ilo woni bambaado mi ari ha do kadi Abu Yero Pendas dum nan on nani ko Sehil Medan o mo ganda ko Demba Alseni dem fari e ton to Sinthiou Bocara Ali to region de Tamba e yewtere modon ganda ne ka kari woni dilere Thiali Fouta Fatmata Abdourahmane Samba Diambiel kono non beda andi fantango bandirabe heb ma bi yen gaccu ya ha wadda ne feewi kon non ina wadi bandirabe hebe be ganda be ina bi en tawi en kuccindira makko ina domda segere makko to bangi mbaygu sam weli jeeri mbaygu ko don choynoto no min bugil nane a haydi jew mum de be andi ko dum ko do wadi merit sabo fusino do halirde fulbe fm e tawtrede bandirade gorko woni babu en nene ba dum non yo silono men on mbaygu ma ar Nisan Obi wana yawade Kini wana yawari Kofi wana hutari Kono wali jamne yurbini Hakkunde fulbe vambabe Alla bure nyawdo Pulo mojo bure bambado Kanko gong Besi di mbawi galle Ndi mangu wawi parnido Pulo mojo kadi wawi bambado Lige wawi kordo Monyagaki wawi kadowo Baka di mbawi jontadi no mani Nyesi Benduki padiki lady Foftini samobe Sade yeya ubiri So nange mwiti jono mbantira chale bobal fone bubi Anani kan? Anani te jari fadi marajif kitchen Ndesa, ndesa So pullo buri bandum nay njabi So pullo jasi bandum ne kadi nay chalima So pullo ala nagge resata mo yidi serata mo anyi ko halifu kadi ni wiye ko fenaade So baba yawima bu yumbe kollondiraani nay kewdi So debbo yawima gendum tenge mun timmani Jari faari marje bi kecel ano sa humunaama tenge ma timmalde So bambaade yeyima pullo modun men jaadani wurnay koy So mi hodi fandangay mimi jo gorko bere jo mo fenata fendata halata ko wadata hokata ko nafata woni o pere jam Madego Abdul Umar Harun Amutel Sile Musa Umar Samira Jaja Jam Churi Jabilam Choka Dengan To Jalur Mimi Jo Gorko Jelina Joma Jazani Mimi Jo Gorko Gidali Ural Tombe Jo Muhammad Gorel Danyar Sanjif Jama Mari Madego Modi Yubba Modi Demba Madad Oweni Modi Yubba Modi Demba Hamad Dewa Jelugo Jobobu Galamadi Baga Jawa Koranya Le Jampulam Horto gorko jali jeri chivali wali wani Made ko samba inyende gala O vite ko samba si bokar malik bubudadu Musa mar samba yro jaji Samba bokar samba malik bubudadu Mar samba yro jaji Jam churi chabilam chokende ngan Jalur bacham nangwa Holto gorko samba ya joma jasani Di made ko samba dono kumina On vite jarga bajara Mofil jom mofe Yaja horen de rondaki basal Samba kumina hamadi amadi samba uri Samba kumina hamadi amadi samba Yero singa ide ja samba rozena Chaldol kura nyale jam Samba penda maka dembo shuwa uri Samba sire kudir de otoluru bubu yero sembo Nesan, gorko bomba Minuti mam Kakam chiftor da yon tabi linyol ngur Chiftor da jeno be fantang Hombo hodo nono fantang libe aina benay Nesan Fantang lebi aina benai.
fulbe aynaabe nay jey fanta kala pullo en jey fanta andi odo fanta ngo hertaaki o hertaaki de mara ko wirton ko burdo wadde fu buri ey odo ko pullo fof fulbe be fof dendi pote makko ko susiyate ey to wonti dum en namna hankandi sa jolaama non ad way hoddo do tan kala ama sampolil dara dum enam haadi ko chambaro e so wonti non to bangi mbal to to amen to fulbe be min jogi classe mudum be min gastinte be benen kadi amen jogini dum enam fantang taw wonani way ey on kadi ko kirtido ara jubude on sad e bi do way bismillah do woni fantang bal fulbe bal sina mina sambay modam daade gelode ko do mawbe be biyata sana ni jilban koy de katote sowate medere yarate medere e bawdi bal sina mina sambay modam daade gelode foko do nabannabe sambayabe jelinabe sudinabe gidannabe sisibe gongejinabe jallube saro kuro foni yaltido allah holno wiyete ya allah ya allah ya yawurnden ya annabinhu onko sayi banke dede annabi onko sayi banke yaba dede yasin yaba dede bun yasin makama wuba bodawal makama jaliga makama bodawal lumbi faytoro jaliga hedderidu boshoya ndengan jaliga chokka ndengan manda ndengan chabilam chokka jinji gin chabilam jalo chabilam hela jalo modam jalo samba modam demba modam samba lami mbale gidali demba fichi jallube humaynabe to jallube sama lama yoro jam tingella samba modam via samba yu samba yu wel samba jam samba samba modam via samba carlo feina samba modam via samba chajil samba modam via samba shella hore dum do fo wonko hali ko wi mo sama shella hore o wi ko ngari ngarinke o way ko no badon ni to nanga arte ala sara goddi suka were mbal mbabe pawnginamo waybe no jari ni ko wi mo sama carlo feina o be ko pewdo jungo so tobbi lebol tan fidan en bimbo sama yu samba yu wel samba jam samba mora jamma o yimi dañata morade jamma ngati sumi morima jamma jinneji burgu pirta en bi wadde samba mora nyalawmo o bi hebata morade nyalawmo min ko fijo gaydi ma nyal dammi be bi yummani wite o yiko nebam jucho be bi bammanu wite o yiko kosham jucho be bi mamanu wite o yiko korka banja be bi no jarluma wite o ngu wite ko malti gilen be baccirta mako ya ha tamaki holmo deñ yu samba yu wel samba jam samba yero jam samba bede yero jam dadi yero jam samba yero jam samba hamed sawa hamed sire samba binta samba woni binta jalo amina jalo devil jalo mati jalo woni mati kumba mati galo kange galo jana e galo e maunde galo e modi galo e labi galo mati galo jibini pate mati damani mati galo mati aishata mati yero mati galo mati so galo e bubu galo toluru bube gujo bube loru bube ali bube gurngel bubu kuyo bubu hamara gujo e amara gujo e njobo gujo jili gujo yero e malado usuman bure jibini ali usuman sire ali hama sire e jali sire e demba sire amadu sambay bokar amade soma amade malado amade jadil amade samba amadu do bawdi mbal cheri mbal mbal be foko do yatta andi do horum luwe ni bay mbal mbal fo nati do neysa do woni fantang bal sobe kedi mane kay be gandi ko do woni fantang bal be kalam mam be fo ni kay mun foko do yaltiri somi huufi dum en namne kadi soni wadi hujja soni duuni bi yum walla den humani bi yum ko do kalam mi hokkami nagam tan ni foti wadde an jidda yum ko sa naati jofnde gorko pullo mbal mbal tan nagge manato ha on ko woni don de abu yero pende cham bismillah
ndeysan debbo ma bo yetta yeddani dum dum non en jehi to bay non yewtere modon dilere tiali fulbe waktu sapo diji bi nyalam fay hojmaaji chafantate nay do e fulbe fm e radio television fulbe kode meden ko gorko bambaado demba ali seyni dem fari ton to sinci bokar ali e ballal mawdi meden o mo ganda khalidou model ba e debbo mabbe betedo habi amadou kume mo wendu bosse yabe do yasa halidou musse mo don mo ganda ko jaari fatimata arda alaji jibi keccel abou yor fande cham demba ali seyni naminoti mam ko woni do wiite ko baygu baygu hol hatna baygu hono na baygu ko bal balbe baygu ko neddo baygu ko neddo ko addi ha ngol boggol bamma ko wiite ko ali tombe juumo kankora kanko woni tan holon kanko ko gor tan wele jeeri ceylol ko bambaado hori dum yemi dum hori dum en nam ko jaaje bambaado jaaje bambaado goldaral non be heppuno ko golarata jaaje bambaado hori do ko addi tan ha jaaje hodni mo goldo tisan addi dum en nam ko on saha pullo hebirta nagge tan ko jambaragal sodata say wona jambaro on saha hebata nagge ha kadi pullo hebirta debbo joddo tan no jaari enni ko jambaragal ta suusa hebata debbo joddo nanka aha koy lisa de nay mabbe bama nay bama ko ne bama kanko baygo ko suga den ko suga o yontanta waye abbaade ruggo isa kono non tawde ma andi to naydi na rama supulloso ala nagge hayti wonde ko wonno ko gasa tam wiidi sera tam waji gasi haldu say gorko bambaado baado no mari na anani ka nde taw non non wadi hen nyalande wadi hen nyam golluji o yima ma no fewi kanko bay ko jontaado ko jidaado gorom mama be jimi mo o yima te on bo sifre gorko pullo joddo be nde be jimi mo ne jimi mo hondum desan wayo lele wayo lele lel woto pillen talata parawul dali mo jani ndeke alla wari mbay ku nay nguni sha timbal balbe jaje bamba do ala turu balni no balami o mo dani to gida ali ural tambe woti nan haare o be bal balbe ngartiri halay gulali bimbita ku maishi ulindi fayre bal balbe embi ko nay mon bama parawul dali bal bal sagata be bal bal be kala nuti mabeti nay bal bal be nuti manangini to gabeta waga shange ala sara nangine dai na ko jamma haja je bamba do soini bay gwine ar don di jaje bamba do dugi jabi mo wi bay ko bawdo wadata ko no weli wallahi yes wayo lele wayo lele o wi jaje bambaado ala turu bandi o wi mo heima mbay go tan wela jiri mbay go o wi ko naima ba ma beta venana tawaka sagata be bal bal be kala no de mata waga ar njodo da mbay go min pelata matinani o wi jaje bambaado munyuno mi seda min mbay go don di mbay go nyeng nyeng tina to isu da wadadi dono li gidi fetel kanume allah di silam ko dono shangi shasha kaka yautiri isu watinani rewbe bal bal be nange makko mbi mbay go ar njodo da mbay go min pelata mata waga sabu ada moji mbadi ada wili de gidali
Shabuka ba jogoto hayaji ka ki an baygum o wire o bembal balbi kero di sedam bila hala o wire o bembal balbi enani nga chusha maulani koni kala ne kamto nay min kitimbal bal te tombi mo huccu do tole lum nay kit bi tombi mo huccu parwol dali nay kit mbaygo felli tani don ko parawol dali ene finni o mo yimi ki dali ural tambe woti nani anani acha continue yotere model dilere chali fouta to kara lagal to nanton sehli meden ismaila fall am wonde men adam ba gor girlajo fall pap fall fall jage yaram sehlma sehli meden no do yesa halirde fatmata abdrahman samba jam yele o ganda ko yor pete jam ko meden am ganda ko dem al seyni dem fari tonto sinju bokara ali ton koy bunduku mbu banare ko mali wallahi koy bunduku mbu banano sinju bokara ali koy mbal sinamina sa dari ma sinju bokara ali tan yat bo hebaleje gural sire deba jeli gujo bubu galomaji baga jawo non en chalmini don fulbe wonbe ton kala chalmini be ngati subi do hodo baygo kadi mi mijo samba yero hamadi ngari hamadi fawuro tombe jomu on jey baygo ko tani ko jeydo mo tawe sihil babi walla senega samba hamadi ngari hamadi fawuro do hori do bay gura ahmad dembe en wallahi gura ahmad dembe en e buyat dembe en o mo ganda ko kanko woni samba dem jaaju re ngani ton senega kanko ya dum samba dem jaaju ba mum fatma ko rela ma sha Allah en salmini mo gorko bombade jottado gonga ko den salmini non fulbe diaspora o kala kambe kala be dilli abu yere fende chamde tawno o do sa hande hakkilaji mabbe tigi nana kede yewtere men chali futu taw ko do halirde fulbe FM woni television RTF e ballal radio television fulbe 102.6 dum non adandi kambe kala e kugal be kolluti abe na jeba yewtere den feeni fe ko den salmini hen ba men demba me gese djingu cellal no feeni fe papa min nyaagni mo balla mo jere de Allah rokata mo cellal o rutto e activite ji makko dum non be dendi jalla malal do window bandu nono arandi gorko fullo ko jonta non so moy ko dam tan wodat ko wallahi baba ali uji dane directeur am gamo gabri jolaajo ali jalla directeur ko suusi cendi kam jallo ali malal jallo ali malal de ko jal jallo ka jal jal kala abdullahi ali bu suusi kure cendi kam tebe den ibrahim ke ben sayi do holko woni mbay go mbiya na ka be namno yo bop marle dum non no biden ni tan ko men hande ko a sel men dem ba al seni dem fari en beltinima non sel meda mo ganda ko amad sambal no lel so tonto leraabe hon non amadou ndiaye baylo en kebi message makko hon non kadi ni sel meden amadou yoro baydi soho jeedo leraabe en beltinima no feewi en jetti non feewi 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 o mo ganda ko ibrahima umar abdul ibrahima yara cham kanko e aliou yoro kambe kala ko baba min tan gorto non baba min ben feewi hon non kadi ni o mo ganda ko mamadou yara cham landi shoori cham golle badde fayde de be mbadi hen tini en beltini dum feewi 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 darna mabbe tinde kadi ganda be derima to bangi ran ngor bangi leñol ngol de mbetan yo Allah yebbe moje sabbe den je golle moje majjata golle moje mayata Allah faydirta te golle fayta joomu yo Allah yebbe golle moje neddo wawa yebde neddo ko non way nyaakana dum moje yo Allah yebbe moje dum non beda enni hojmaaji sabbo e fe kedor den kon be andi bandiga be hasina ko seeda so mi jidi haldude o ganda ko dem al seyn dem fari ay mbay wadde 88 628 05 65 be jokkundira e makko be ganda be ko adi inde amunata e jengolil no ce jengelel laari kode o ko kalda no seeda nan jaari kon non ko wadde bangue jappara o bay wadde to bangal Skype radio television fulbe o walla mbade Skype radio fulbe international fof ko gotum na yaata bangal Skype tele on yaata bangal Skype radio en yaata bangal 88 628 05 65 ne ya do buri be hen tan fof be jokkira e on gokko bambal jontar do na den jengelel do noddi bay farin usman ba samba yaajo ba mo so yo da jalla fadde bay farin usman hamma ahmadi gudiri desan nden biyan go bismillah makko e halirde fulbe FM bismillah woni nani pullo nani
bambaade nda sa gaci di seeda tan bar men baaw hettindirde bandiraabe bismillah magido bismillah gido musse fall amin manki banande ni fi men ndiyam jogi cadele weede seeda wona cadele we ko enen jogi cadele beedugol daade de dum non be den di pa fall nane lawlara min selma timo gido Masha Allah. Dal ni mon fe. A jara ma gidi inde yeto de net no ta. Abu non bismillah kay ko gando nay jeydo ko siletigi nay laari ko de ko jambaro dum non dem alisen dem fari won musudo gondo e boggon gon jariata bambo dum non bismillah magido assalamu alaykum allo bambaade daso sedo boggi di bawen nandirde musudo teddudo bismillah magor ko pulla yottima e halirde fulbe fm papal min nanata bonu fiewi ay dum nana be sikki mata non gorko bambaade destin boggi di sedde jetten gondo e boggul gol allo salam alaykum allo ma alaykum salam no badda gido ma sha Allah o ko umar abu ba dille galay ful umar abu dille galay ful cierno mar min nanani de ara beedu dande seeda tawi no way wonde mi sikki mata hakkuni me don ni bidi seeda umar abu dille galay ful Allo. Umar Abu Billa Galay Ful. Umar Abdul. Umar Abu Billa Galay Ful. Duni Galay Fulbe. Umar Abu Duni Galay Fulbe. Salmon Salmina Mon Jura Mon Jetta Mon Del Nam. Min Salmiti Mama Gido. Raja Fulbe de Mahan Kari Pula Kari Han Kari Lerat Hayel. Ajaram. Limitiman Rimbel Nima Bamba Gardono. Ajarama gido Allo Allo min kedima Omar Non Mamadou Diaw kanko musudo meden Pape Fall kanko e Mamadou Diaw e Adam kambe kala ben e karallagal gal mballandir hen feewi mi be andi Diaw desto en debi teddudi seeda gorko bambaado Hovi pulam kedoda moya biñaade kala ma honnay so neddo yabbe nyaande honani nay tawat jomun hul ko ni nane jengelil hamiyi manimi nakemen so ye buna vil ko nagema genge galadi mun nando kewe So e buna vil ko nagema genge indinu polongaji So e buna vil ko nagema genge pokul nando mbidu So e buna vil kay ko nagema Lala 88628 musul gono ko gona bismillah Hari nana Jaya ta bambo Allo assalamu alaikum Wa alaikum salam Hey, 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 hey,
jam salmi ani dilli ga yo jam salmi jam fini ko wallahi dilli ndessa sulu madam ciow amin delti hen vraiment do kam wala fof min kalata tele fulbe kam chapeau tan laabi amin do kuccite mon amin jeb ma sha Allah ina wadi faid yara nerabi ah alba sif nar bandira bet noddata me noddo do e France wa wa jam finton jam bol ma sha Allah min belti man feewi min belti man feemin chabni mawdo chaw wallahi ma wonan mi salmini gamnaabe fanaynaabe kureji fo do ha bombode gorko bamba don heedi ma salmita debbo pullo no mbadda debbo pullo mo jalla bonere waani eh salmina kam fo me da salmina ha ham hammadi kajjaten haruna kajjaten wallahi de welti yewtere nde no wadi faayida tan hande berde fo hande leppi parce que pula jaram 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 rewel tinen ko kumba mbaye acca an jaram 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 defa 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 sal jaram merci beaucoup jaram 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 desa non en jettimo kanko habi job bo fanay do regelal woni ko dole france en cheli bendira me wobito kala ko nen men kumba salamat mbayen ay kambe kala tombi goni ibrahim nyangbal amoren cheli non la musido yar da won gondo bogole ha bismillah ayo salam alaykum salam alaykum alaykum salam ngada jamta arsel arsel bismillah charo mada tambe ada wawi battinde hore mada microphone o amin nanta man feewi wallahi ko weltanade won tan vraiment vraiment so ko wadi fayti aha jaram gidoto noddata no tan mi ko leydi farese inde yettode de rue mamadou mariette ba mamadou mariette ba bismillah ma seydi ba pullo vraiment weltinade on tan vraiment bambaade mo yimɓe ɗono vraiment ko bambaado tigi banggal askoto banggal hoddu vraiment weltini yimɓe aha mo ɗiggini fof o jangguinani comme sa wawi min ɗuminide seeɗa noon mi salmini mi juurima mi weltini moon aha a jarama guido seydi ba fulle ha dole france en beltinima bandiraɓe france naaɓe kala ɗum noon madame koumé en beltinimomo no fewi no fewi ɗum noon mbeɗa andi tan noon musidɗo jariyata won gonɗo e ɓoggol he bisimilla bisimilla salamu aleykum allo allo guido no mbaɗɗa allo jari sal naam no mbaɗɗa jam tan arzel alhamdulillah oh ko mo abdul kat seydi ken dadalu mbaɗa ɗo ɗo bisimilla ma seydi ken eh na wayr ban jam wayi a mboy mbeɗe heedima set micro ma arzel mbeɗe heedima seydi ken bisimilla ma bisimilla dede sabay galla yodan de wadi fayde bambaado mbadon am video ko tan ko bambaado enen fof bambaada men gadi mo min gandi no fewi jaram hello wallahi ko bambaɗo men min gandi no fewi o wima ambon heeɗima ambon heeɗima dembal sen nan heeɗima dembal sen haade goto pullo bambaɗo mamam debbo bambaɗo mamam debbo holi an o ko abdul gorel wiyete mamu no wiye dañɗo makka amadou boubou dado ah wallahi dañɗo makka amadou boubou dado moussa oumar samba yero dia e jaam coori caɓilam cokka ndegan nan kan wallahi noon dembal sen ande aɗa foti hewde nayyi aɗa foti andude nayyi dembal sen no mbaɗɗa a selli aɗa selli mbaɗa dembe wallahi ko mawɗum machallah tabarakal o ko abdoul goyel sinjile wallahi gonkay an jeeyi sinjisile jeeyi duɗo bagge jeeyi ɓoggile jeeyi ɓoggile wallahi ko noon jeeyi parawol wallahi gonga a jarama abdoulam ndeɗo abdoul kan weltima seydi kan seydi kan kedi weltinimam min ñaguirimam allah cellal abdoul kan non mataw ɓoccitima dole france o noddat dole france noon sen gaari dole france tan nde mi miijoto somay muno wuwo bocar demba bisimilla monsieur gondo e ɓoggol somay muno wuwo bocar demba somaaleykum allo
75 41 41 d'accord.
ɗum noon on paami 77 615 41 75, ɗum woni tonggode o mo ganduɗa ko Demba Alseyni Demfari, e ko kanko wonno koɗo meɗen hannde to karallagal to. O woni toon ko musidɗo meɗen mo ganduɗa ko Papa Fall gonde, mo ganduɗa ko Mamadou Diaw ɗo yeeso haalirde, ko musidɗo meɗen mo ganduɗa ko Fatimata Abdourahmane Samba Diamyel e Abou Yero Penda Thiam, koɗo meɗen hannde wonno ko Demba Alseyni Demfari e ballal mo ganduɗa ko mawɗi meɗen sehil meɗen Kalidou Modèle Ba e Abdoul Yero Penda Thiam, e o mo ganduɗa ko debbo ñeeñu biyeteɗo Habi Amadou Koumé mbo Wendou Bosso Yaaɓe. Eɗen mbiya tan en neldi jignaɗo meɗen o mo ganduɗa ko Demba Hammé Guisé, nde Allah addata cellal ngal artira cellal ngal e hattan o e makko ha o wawa artude kadi ne eɗen makko kufdene yewtere men ganduɗa ko dillere e Thiali Fouta. Noon bandiraɓe funnague hirnague rewo worgo aadi meɗen ko ɗo e yetta seeɗa hakkude moɗon o mo ganduɗa ko Diary yetta Sall e yewtere moɗon ɗanniyankoɓe, ɗum ko waktu sappo e joyiɓiji kiiɗe 17h ha 19h so Allahu lamɗo jaaɓi. Ɗum noon hakkude ɗo e nden eɗen kala yo jaam Allah jogo meɗen, aɗa mbiya tan jaam toon jaam ga jaam ɗo hakkude Diary yetta dane ma watta mbino. Merci beaucoup gorko mo Sare Bawtugol Ali Malick, wasa yo Allah ɓe joori tako joori, en dokkodiri rendez-vous joni joni inchallah à 17h ha 19h men ɗo e leydi Sénégal gurdam ɗanniyankoɓe, taw ko debbo Poulombo Gamadji, debbo Poulombo Dunguri Niaw. Ɗum noon merci beaucoup, merci à vous, merci Papa Fall, merci Adama, merci gorko Bambaɗo, min beltinimama, merci Papa. Noon Allah jarama, on jarama bandiraɓe funnague hirnague rewo e worgo, ko ɗum ɗo yewtere moɗon ganduɗa ko dillere Thiali Fouta addannomo ñalawma hannde o. En gadodiri e ñalawmaji garoji e tonggode wonde so Allah lamɗo jaaɓi. Ɗum noon hakkude ɗo e nden enen kala yo Allahu rendidin en rena. Allah jarama, on jarama. Bisimilla ta bo yara samba dewal amin, ah bisimilla o ta bo yara samba dewal amin, samba dewal amin sago dewal amin sago batte ku bañi sago mamati bañi ima yede ko ta bo yara samba alima mutu do imira ko mojo